come guarda lì. No, ma di risa kan dia warna bisu namu. Ada kon yang baju risa. Nah, di sini dia. Sulit pour moi. Masuk. Jalan ni. Andi. Nah, mimi mama ya msiwa ade. Foto harian you want it. Ya tolong falang ini ya keluar. Itu sorti. On va aller boire, manger et puis ada di fuya. Hanya masuk kota, confessa on va passer aux choses sérieuses. Allez. Ça ne fait que commencer, hein? Voilà, bébé. Voilà, tak quoi, hey, on dit au matou, cousine. Ani non man sangan dia inde cousine general borgo. Ono falla berarti. Tangan di dokan do halat kare do ngai bingu mana ko nyanda di bishina. Mino dileno inde jaga manurus. Ina pondam. Pom d'amour. Mon pom d'amour. Imani tau imani mon pom d'amour. Yo ne wade dum do jam. Jangan ko. Biji mo nanga. Nene. Nene handi dum defi. Ko weli na. Nami ha. Undi mo ba mes me ye fi jugol. Ne mano ay defu de goy. Anda ko kori jangar. Nene. Da welti ni mebi yakil goy. Nini. Ni mebi yakil fiu. Awalla walli musayid. Kara hebani hore ma. Nene. La hebani hore ma. La miti do piu. Kuno non piu. Mo yana yengoy. Onu ne piu. Wai ni mebi yakil. Para ya de kujaja mwani to motongo. Jaja mau. Jaja mau. Mariama. Jaja ngoto. Mimi na batano to. Yalla damda mina bugol ma. Ismail. No. Ono da omoni na elangu. Yalla damda na bugol ma onge mojo no famondiri. Banya vi mabbe ngo vi porto. Vi mabbe ngo vi porto. Ettamani wawdana mina ba ma ton. Kena ma heba na jalirama. Ya kan garfen ko no pai ko wonani o waw wonani on wonani wawno wawdani ka mebi ron teda on wonani wawno de kala ko woni hakki e biya ki jol mi wawa yaade ko boutique makko to mi walli to mo don sera mi ka matu to be modi makko jabatade be vi mabbe ko vi porto modi makko jabatade on ko fe lene hambe jon on kala won ko mi hebata konne mi kala on kala won on ba ya jabana a jabana ilande balaw mi lam fewi mi susa ta na bi gol maton Zusata. Nene yetela ngonu tagado lido e fiudo. Mai me ban. Mai me ni simi fa jaba ne jokku de golle ma den kon ko dum do. Ismail. Ton no golle jokku de golle ma den kon ko dum do wona go. Fa jaba ne jokku golle ma den ko dum do. Dum do. On le modimu la soti ne be wonirno. Wona go bonno de ga wala na bu de ton. Ko fi yami gollu. Nene. Minani. Mire hedima. Ono non. Sultana bu gol matande. Misu satana bugol mato. Min de ko ma biya ton be. Joni hande mi famondire Isra be wosi mi famondire kena ma. Are ella o. Ya dun non nebi. Non nebi. Non andi mi hala on dun taw ya on bonno. Way. De famondirla e gorebe ma be ngo wo akiti puinda. Akiti puinda Isra be. O ya lio mi dogin dave. Ono ga fi alla fambe don andi. An joni mi hawla ke lambe akiti da dum do wo mi no de Isra be. Joni ko mi wala do ko sabu. Komi wolle be ko sago ko non ko stay ajabi famade bayno ala jabude mino to tamina batama to yalla tan mi go wada ha be ye do ngandi ko fiyon mi jo ina nyon do ono gad on fama e lanceda wallahi patti men andi regarde landi si mi jiti keno mi ma non e kadi mi taw ma non mais tu es une femme exceptionnelle. Woi definir do hari dadara ni dadara warna ya me kau please la sinado mi dun do mi jabata no anti kira ni molani ke mo am hari ta berne ba sago ma do kuzi ma da partu taw yo wonti rit ka partu ya yo wonti so kan min si mi jiti ke biji di novela la Kira aku ingat
kono wani ari ari aruga modi bomba na dole ni nan masana ta su biyan kom ni konti ko bari ari ni ana ai no ade ma platero to ta mo ade to mo de ba no tu si cose mi hanno do ha dia dan ko isra mo oi ni sa na la ni nen fa pusi yang ko yulo ko lu bata pusi awai dara no sana ta ngar do hande kadi on kai ni mana ba famu ti ono fa o dem se la fa no mi ano mi soda bire kan ni sokola mi do ngapene on ko sutti yurno golla ko der chambre no kedi mi fene ayo mata ko la masina do nyambe o imni awadi su limpiji di yobe te muri ma ni golle o way ndiri en famu ti de ka lolle nyambe yawida ko ta ko sikuna imo be pinjino la ka baso kala ardo konka lando da ko hombo sa andi si tawi kadi ko patron mada be ngwanodi ala ta wol nana si inji ka wala ni be olo ni ku yaw ko ni woli e pinya nda tawdane ko salam ko to ndira njini ana ne ale simla no ko ndiri eso e pi loto da kali na fa ni bebe ana fe bebe on a goto ina ni kalu kude oya no kini patron ko jumbi kadi be yo Mono tanata na ku janta ko hakune nyal wonio da na do wonio on se ba joina ki Baby na yo ngakamo billahi so jadi na baby na ngakamo so jadi na min ko mi woni lodde pero ngasi ko nyingo kulli Achieta patron andani kando do jual di kamere. Jaka bisa andi problema wega o ini bela haki ko ni ala no ko kan no ngada goddo go c'est bon so go dal goddo go gol ibi bini amin kadi ka ayal ngala ya de golle Ari Amini masida ardes mi nodimi arde ida watu na fetu ani kono mi fara do ana wadani siba ko hanki do mafana o sarbi mi fara ya sunna ngoto e bo fo kekkedi afami hande no saya ne boyito mari ni ay mila mbuddi no seki lolle hakkude anda na ko sikkuda ko attanta mo do few parce que ni mi anda ko ni joppuda ko de sulu do ko ni da jinyude kono min yi way ko pin sarbi ngoto e bo fo kekkedi Samini ka ko timi. Adi yang sanyo bakalan ka dito pa nangan yak na rin panday. O kasi ni pwede matada sini. Ni fo ko go tunay. Sardi godo, bo fo kette di ni ha, mi repeti mi. Ya budong. Kita no ko ko defano. Ko bo fo kette ni ma sai ko bo fo sawa da kina so sardi ngon tuwa. Abi, ni no. Si so do sardi dulu. O wala na sera ka gato am ka. Lolle. Si patron ma gorko ngaccanal maytum ko jimi jonnata dum do ko fiya so wo ko so do kadi ko mi tiam lolle mi jonnuma bubbi ko mi je ko ya sonno ko itirta ko ni mera mi takko afani dum mi dum ma ko watto ma ko fiitu ko non na mi ni do si mi yedo mi so do bo fajele on fusna la woto be wanno daga ko metta ene lolle ko non nanguma
Ami ketika change wala na ngono nang guma. Teta mane ngona ko bila ko lupa talan di son na nang kita ko ni. O kanya no nya na ne hakile makono ni dito tungi. Ni no. Simi ye ka so di saddi ngini. Ko simi ani non pele da so do wata to sera. Libiro mbule. Libiro. What you would be? Yo candido. Lolle. Yo ko na fala ka. Na ngi ni mudi. What you would be? Yo ni tanni ko nawo. Yo ni tanni. Hansi ni kaya. Hakkunde Allah. Ayal te gol. Afan, kalau dia lah dalam patron makor komar. Mas ko ko na dumalo gol soari ayal te. Amya daw ko nang guma. Afan, kalau dia lah hal fu mi fete agu di tanang ba fa wan so ko di tita ko ko. Lalle. Oh iya lang yan dong ya tu ko. Nga sa na ko sikula. May la pe tin. Conte bene. Cambia la batteria, alzare, sai in alto. Bene. Nden ko kiti not ke hamga ni. Ko kiti. Aja. Poco ma. Para ti. Kona akire ko homle. Ko jaja mo le ari. Kona akire ko hikori. Anda kona akire ko feuti. Bene milando to. Ningo ndem ko kiti ko wana ko no. So jabi awa. So jabo ali kat no ndeta mo fama. Ni ko kiti no. Ai anda kona akire ko ya talo. Milando to haku. Na do ko jaja ma. Tongo ndo mi no nama. Min do aw mi. Tongo mi no nama ko fes. Pai no anda nya ko makko do ngare. Milando to. Mi anda ko makko onde anda ko yande amema. Mi ande amema goddo wandi na tunjetta. Ida ande ko pelletta no da amema. Yang andi ida andi. On la yomi o ka ko no wido. Min do mi fokiti. Yo no simi ni heto simi handa. Milando to siko koya siko honto no fo milando to. No fami simi haka me oti ta ko jaja wondo. Mi no demo telfo ice cream lu bodon go dum nodda. E poi no wona dum fa do mi fami go si don siti nini misella jono la yaade to bay on ala ran jonde lekki mi la yaade to simi yeto ngono walde to la so walti kala non no ngandi am so de velo so de telephone yo non ko mi fala ko wi joni yaw Ismaila ala yaade haydo min do mi newno nam ari ni wodi ko mi yewta ma ari mi yewta ma nene andi ko mi fala o wayi to ko na so da bana maga kala ko fala afami wayi to fe ko na kiro yeto dalan ko fala ko mi wadana afami nene dugu jall Ismaila andi no hande mi wonnal ma hunde wada ka andi an ko mi wolam ma wa yedde lan ka kala ko fala yeto las ko velo mi sonne velo on bay ko velo fala ka na an fala di velo aw donc mi dabante velo afami e telephone no fo so ni lam de jama are wa adigo di ambudi mi nyamidi donc mi noddete mo kadi mi nyami de dum baala jabali famu de hade mi nyamidi don donc joni mi noddete mo kadi mi inna mo kadi addi ciobu telephone velo on so mati soda nani o kelande mi non aw abo nokkete o so nelan velo mi sode velo e ko sabu ngo mi yiltan to awa mi sode nani mi sode dada nani ada nyama dat bay da haylo tum nge nangi hay nyama ko nyamal mi ne tan ba no ma yaade ko ay ko bay Sodio. Ina nan babu. Sikuna kai Allah wa ari anati yende bushudu hudalu do ayno shudu ay. Banga no labade. Muhammad Rasulullah. No patas mo. Lolle. Imani ga? Uti yangi ke hawaye wa ojiboni. Hawala ni ayangota ko ande kadi billah. Yangota ko mi Hande kadi golla. Hakkude nyalla ne kadi ayangota. Ni ko tap go ge kan ko patron ba ko de ni. Ko ni wadi patron ba ne. Kayngal. Ni don temet jeego patron a sodinga. Ni ko mi won do ko mi woni patron gon do. Lallani ni patron madam. Mi haja kay mi haja ka.
min naka haja ka tahugo jonno am be dama gulu dang accu talibu accu min ni la hendal do ene a ƴawino dow ga mbe ko ɗum ɗo 20 hakkunde gal si patron ngal si arti patron ma allah taɓe artu wallati woni hankadi ara fof wonday ɗo tori allah yoɓe maayi ko ɓe wonɗo patron ngal si maayi hara miyata jonno si ɓe mayan kaw huɗaɗo daari nder galle ko wonɗa suudu ma ndum hari fuuta gallere no yakka koyno fikkoyle yala he ange ko jongo jowodi e gal pukiwal innunoma o mo yaaduno ɗen bo wacca jawɗen jugol ballon on ha fe dampuɗa jullere nden guri honduma ɗum ɓanti hakkunde allah on ala ko alamata ala kam bo tuntaho o ƴettano ɗon o inni woyomi ɗo tumo keema mi yahanma keema mi hiyalima andi ko yiwata toon a waynakira a faami oti weela ala dogani ɓe a 1500 mi suuɗi o ƴettanma poore lammo jonni lam o kanko ko ɗum dumi ñamata ko yiwata toon a waynakimi a faami joni noon min mbimi ari ka saare ɗo andi nen to sow kamɓe ɓe jogitinoɓen toon forore yaltannoɓe kono ɓe maayi joni min mi ala fu sanne kadi komi waɗat ɗo joni noon mi yaari ɗo ndaare si ɓayanno waɗi patron ma ɗo dusuudu maɓɓe ɗo no nafa hende waɗi kiifi ndaaren no wari ren so wariɓe joni na en ndaara enen kadi noon no woni ren ɗo ye warataɓe de ye wayno si patron an ari yalnay ɓe ronkata patron an so ari minne patron o ɗo komin baba goto o ari ɗo min nelanimo min ni o ar o ari o tawi lan ɗo joni accami wonade patron fi allah an wona nder to o gonga andi he abbola no mi yewtama an a wonay ko baafal ga andi an abbo to mi yewte ha ronka wadde e yenne bensi ronka wadde bitta walla ko mi wonta illa wallahi mi wonta ko ɗo mi tawma ka andi joni ɗo mi tawma soƴo soɗo susi ala to andi soɗo min ko ɗum faala so ari patron ari ko pi yiɗino watto waremo na ɗum na mi yo mi yew to mi loota suundu ɓay ɗum ɗo ay karoje ɗen ay sa faala ɗum ko haajuma ɓay min kom feetuɗo mi yahan ƴetta patron am mi wara patron am no laaɓa taw ɓe mari kadi nine toyi laaɓakoy kadi ɓay kamɓe jomilal ngal ɗo kamɓe soodilal ngal ɗo ɓeyni kaɓe soodanan téléphone ji ɗiɗi kadi har minin jetta téléphone goto mi hokkama ɓay noon an a inni koye waru patron am mi watta ɗum mi watta ɗum min dam falata min ɓe maɓɓe wonnugo min histoire ji ma général bo joni min kadi hakkino mi sifanoma ɗo histoire to jeune jogo hay ko min pay koye jeune jog no kanko tigi tigi ko bonga ɓe jammima maintenant jeune juno mo mari jiwo goo sono toon jiwo on ko fini ko awa nde ñande noon ɓe haddi programme jiwo on inni aray ka makko bonga ko honɗum waɗi bonga naati andi ndiyan ɗan noon no arde ndiyan no arde o falama yaade ka wurgo andi noon fulawa ɓayda ko ɓuri ko wurgo ala direct o ñeñi ha weɓi ɗon kakol jaabere waynomo tektingol kakol jaabere o naati o weɗɗitingol o jooɗi ɗum huntude haaju makko quoi o hunti haaju makko ha o gayni ko hucci kon noon jaka on kopinjo makko ari naati ka nder chambre makko o anda o gaynugol omo mondude cabinet makko on direct maƴi ɓe fondi e bébé ko joni arɗa ka ko joni arɗa jiwonmini ko joni mi ari o habbi jiya laɓanan ko joni arɗa ka ko joni o ñini a modi kono waɗi ko joni mi ari o heka feno moƴƴinayno dekki parñite ɗen kene harɗa sutima jiwon henkiti jaleɗe donc koto si koto andi on noon mo mima inde bonga on ye anga jinday o nana inde ma wallahi no ɓe ha wongorejo maɗo ne keɓɗo ɓeɓe yo miijitimma wolangol goɗɗo arnoɗo andi janki hokko gorejo ma hokko sidero goɗo mi andi alpha honor mi andi ye on mi animo fima kanko mi atti wolande fima pour la première